kono ceerno no wiirani tan ɓarande hannde won ronkuɓe tan naatde hen walla ɓe ngannduɗaa Skype men ɗi ɗesi weñaade seeɗa sabu gaaɗi laaɓani no moƴƴi ɗum noon ceerno min mbiri ni tan ko pijirloji hanki ɗi e kadi aadaji ɗi joguinoɗen ɗi ene poti fewjanede feere no wawa artirede so tawi a ƴeewi hannde dinguiri sukaɓe men ko salon ŋaji e télévision ŋaji ko télévision ŋaji ɓe dokkete goto fof woppe e nder suudu mum ne woni ga e internet mum ne yaltina ga ene kala ko weela hay so nen waɗi jangde ne waɗi hen saahaji loruji walla jomumen ndewa ga série ji hono nande joni no mbiyata ga série ji leƴƴi goɗɗi ɗi ɗi ganduɗa ko ɗum ɗon jomumen ndewata adan ɗo ene leydi e tampinnoɓe ko wiyete sandoka en ko wiyeteno les feux de l'amour en walla ko wiyeteno film aji kewɗi ɗi ganduɗa ko ɗum ɗon yimɓe jeeɓatno oɗo saaha noon haadi wonti ko saaha pine meɗen so tawi en tinnaki tan ɗi ɓoccitto saabu hande goto foof e sukaɓe andi ko pettowo bal no wiyete mbaɗo basket o no wiyete mbaɗo rugby o no wiyete acteur moƴƴo o no wiyete musicien mawɗo o no wiyete kono hanki ko wonno e nokkuji men natti andede ko enen tan gandi wonɓe toon hanki ɓe hayso yimannoɓe leyleji hay sanno ko yimannoɓe pekanuji ko enen ɓeeɗo heddiɓe e leñol e arɓe ɗo ɓe ko enen keddora ɗum ala ko haali kam tinde cifte sukaɓeɓe ngala hande ni temps wawde heɗade ko wiyete tindol walla ko wiyete ciftol ko ɗum woni noon komin kaali ceerno Yero Sall ɗon bandiraɓe teddu wonɓe ɗo hol feere ƴeewetede beele yahoɓe vacances ɓe ummotoɓe américaine france ene yimɓe men e koreji men holno mbawata so duttitimo e guure mumen no pewjirta ɗum ɗo ƴeewa hay sanno mawɗo neejo walla mawɗo ganduɗo ganni hanki so tawi ari taw ɓe mbadda mum yewtere eɓe mbadda hirde eɓe kuɓɓa ga ene jeygue ɗo hakkude wuuro ɗo eɓe mbaɗa tinde e daari ma yimɓeɓe ni mbiya en kagama sabu nde pular o jangguete ala nde so tawi ɗum waɗama wiyatno ko jomumen jeeyi ha fay so garti woni jangguide koye pular ko hangaɓe min murtude min meeɗi dañde ɗum ɗo wuuro amen ɗo nenam wiya min hooram koko rufi ƴeeyi kotone mum foof o jippi sernaɓe saabu mbi komi bonnaɗo e saabu on pular no jangguirte e kono joni ay ɗum ɗo kam natti kono noon ɗiɗo tinde ɗiɗo daari alay saago ɗi duttane saabu théâtre wawa yaade tan kam ɓolo théâtre wonko haalata kono théâtre uji men ne kadi ma ceerno Amadou Dia ɓatte andi théâtre uji ɗine kadi ma wooda no laɓɓinira saabu mi anda son teskimo e télévision Sénégal won bandiraɓe meeɗi wadde toon kirɗeli Fouta ɗo wiyete grand théâtre ewa waaji o so tawi oɗon teski koye julde taske o way kono won jawdi makko ndi o rokkuno ma woni pullo ma woni capato o wi yo yeey so yeeyi artinamo haaliss o nde sali yobdemo o taw ɗum ɗon e nder galle o fiimo cabbi ha ɗo leeli omo woya ɗo o woni e wiide kanko bonnitiɗo e nder tuuba makko no ɓiɓɓe mbine ngara ene gumminamo o wiya ha kanko jaaɗo dow wuuro e tuuba makko aɗa ɗum ɗo wona théâtre meɗen wona hunde yonde on saaha mawɗo leydi e ko wona ɓe foof ene ƴeewa oɗon théâtre ndeke noon woni gueɗon tokoson kono sernaɓe ñiŋete bonnite no comcon puukon paɗon puukon no joomen ɓornode ɗum ɗo fof foti ko hankkandi ko ƴeewde supte leñolngol haalne ɗum hotongol ɗo liɓɗu hoore maggol hotongol jasno hoore maggol ndeke noon tinde e daari ɗine so tawi tindi ɗi garti daari ɗi garti tan mawata ko artiranen saabu nden daari hollata ko gañgu holla ko jamaragal hollata ko jurum hollata ko hunde nde alano ɗo beele joomum haqqille mum no ɓeydo fertude ewa kala ko woni e ngani muɗum no ɓeydo sattade eyyi ko ɗum tan wonno ceerno Yero Sall komin kaali kon mawɓe kadi ɗon gandi haalte ɗo ko hol peeje no ɗum artirta holno yimɓe ballodirta e koye mumen eyi on jarama mi salmini on mi wi on kadi bisimilla moɗon. eyi waɗi fayida ko noon tigui no mbiruɗa ni tigui ko noon kono so tawi en dañi bandiraɓeɓe eɓe naata ɓoggol ngol ko ɗum ɓuranta en sabi mbeɗa heewi wiide wulango jamma ɗaccittake e goon tawde e ɓene ɓoggol ngol goto fof yo addu miijo muɗum no fotiri fof ma wood ko ɗum nafti en ene wawi tawa mawɗo meɗen Yero Sall won ko jaggi kanko kam o heewani dañde ɗeɗo caɗele no feewi. Ibrahima Dieng so tawi aɗa heeɗi en walla nima bolɗi goto e moon so tawi ene heeɗi bisimilla muɗum. Harouna Diallo jamil cemawon calmin min juurimama namon juurama bisimilla jamno nde eɗen joguino caɗele micro tan no waɗi nde nodɗa kam nde mi nani kay ko joguino caɗele micro tan eyi o muɗum ko salino
ene waɗa sahaa wallahi bisimilla min juurima samirajo ɗi kala e kuuɓal e camni kadi ceerno Yaya Dia no feewi e toɓɓe makko nde adde hannde nde kadi ko faati kadi e baŋnge cifti e daari e leñol de wawa ɓamtat tawa annda cifti mum e daari muɗum e hannde kam goƴaji ɗi kadi ne keewi ko faati on ɗon baŋnge e no haaldini ummotoɓe français walla ummotoɓe amérique sukaɓe nawe to min toɓe haqqille poti jangguinede cifti e daari e nde tawno ciftol e daarol kadi ene ujjita e haqqille cukalel e so tawi kadi joɗima e mawɓe ene wawi haalde mumen e so tawi noon jomum jangguinaka ɗum kam ko caɗele e joni oɗo saaha ɗo gonɗen ɗo ene woodi mawɓe hellifaɓe ni e hande fiftude ɗumen walla darde ɗumen wona hunde wemde ɗum haqqille jeyannoɓe kono elle won ko joncani hande mo jiiɗa foof jogui ko yaɓɓande wonde taw wona yaɓɓande nde hanki nde e hande kam feere mum tan ko tawde kam teleji kadi goodi ewa no technologie o way hewde joni oɗo saaha kam sinno ko sago sinno kadi ko dañal wondude yarlitare e hayso ko dessin animé kam tawa no waɗe kam wano fulbhe en baroɗe en kojje en gueɗe mbaɗe noon taw koye pulaar haalete on saaha ciftiji kadi paatide toon tawde kadi aduna o kadi wonno ɓusiri kadi ɗummen kadi ƴeewa ɓusirde o toon banggue ngam ɗum ɗon rampami men oɗo saaha kam haɗo yeeso Seydi Dia on jarama tigi ene woodi Harouna Diallo Ibrahima Dieng eyi kanjum dey no musidɗo meɗen Yaya Dia wiiri ni ko hunde fonde wattede haqqille kadi kono no feewi wona seeɗa sibu so tawi en jii en mbawi wadde walla en mbawi sernude sagataɓe e nder jonde ko e haalande mumen e nden haalande ina ɓura teskede wonde kala dewɗo dingiral rewi e tindi rewi e daari rewi e ganti rewi e cifti so jooɗidima e on mo rewani ngal ɗon dingiral jewte maɓɓe ene laayodira sibu pine maɓɓe gona goote sibu wonko addi wiyeede neɗɗo yo andu nde haalata anda ɗo haalata nde tawno ko haala ene jogii haqqe e neɗɗo nde kaalata haala ka nde ya tawaɗ andi ɗo kaalataka haka daña fayide heɗede noka foti heɗorede ni ndekere noon sa rewani ngal ɗon duɗal sa renaki kaalata ko haala ka ala tinde andi haala fof ɓuri bonde hen ko haala ka ala tinde haala ko ala tinde ko ɓolum ɗum waɗi no mawɗo meɗen Yero Sall wiiri en joni ni hanki nde ɗum woodi nde so tawi sagataɓe rewɓe sagataɓe worɓe keblima caggal kiraɗe nde hirta gayna sukaɓe rewɓe kaake lawƴi woni hen ɗacca ha subaka sagataɓe gadoyima adiɓe arde ɓe ene jogui erago dogo kewno erade ɓen keewi haalde ɗum saha fof ko wiide ngari dingiral kala mo arani dingiral min duppa galle bamum min daro e ceenal won e nokkuji ɓen mbiyata ko ngari dingiral kala mo arani dingiral yo tawoy min galle farba on ɗon farba biyeteɗo nden omo jogui doole kala ko ronka walla ko ronkana nawete ko galle farba ko ɗum adduno ɗum
joni noon so tawi sukaaɓe jooɗima mbaɗa coɓɓuli ɓe ko tindoɓe ɓe ko daaroɓe ɓe ko gantoɓe ɓe ko haaloɓe payka nde tawno kanjum fof e ɗum toon aɗa tawa ɗum toon ɓe ko janngoɓe haaliyankagal tindoɓe ɓe tindol ene jogii no naatirte so tawi ɗum joli e ma aɗa woni hakkunde giƴe en gooto fof ene jooɗi ene ferli woni heen ene kofi jaltina konngol wiide wonko wonnooɗo wooda jaabiiɗoma wiima ene wonata ko tindol e ngan saanga ƴetta tindol maangol tindol ngol ko e yimɓe kaaldata ko yimɓe kadi kaalanta kono ndokka inɗe ɗe inde wojere walla inde fowru walla heen sahaaji ndokka ɗum inde mbarodi onon ni no baylo jooɗinooma e tafugo mum ina tafa haa mbarodi ari wi baylo o tafana kam paaka mbelka kala ɗo kawrume e mbeewa mi hirsa ɗum haa mi hirsa leydi mbarodi yehi caggal ɗum mbeewa kañumne ari joli wi baylo o an kam holmo jeyi ka paaka ka tafata wi kaade santimi ɗum ko mbarodi te mbarodi wi so tawi ka gasi kala ɗo hawri e mbeewa koko hirsata ɗum haa hirsa leydi hawri e bojel jolni koyɗe ko wiɓe ka haala ko woni ɓe mbimo ka paaka de ko mbarodi santi ɗum santiri ɗum so tawi ka gasi ɗo hawri e mbeewa fof hirsa ɗum haa hirsa leydi i bojel wimo ɗum noon hoto haala woni ɗum alam mbeewa wimo ko haala kay o wi jooni mbeɗa dadma haa ñande mbarodi rappa arana paaka mum o wi baylo o holnde o fonno arande paaka o wi ñalawma nangam sabba nangam o wi mbeewa ar njehen ɓe tiri bawɗi ɓe tiri taballeji o wi ñande heen so ari mbiya mbarodi mbeewa nana ara so tawimo ɗo kala ɗo ladde nde wonno maw dognumo te ɗo heɓtimo fof ko laakar woni janje makko o wimo ha o wimo ha waktu fandima mbarodi yaɓɓiti koyɗe naara waktu fandima mbeewa e bojel keblima taballeji e buubaji ene konga beddaji fof keewi mbarodi ene ɓato ene nanda dille ene ɓato ene nana dille haa o yetti baylo o wi baylo o mbele paakam pari o wi heddi e makka ko seeɗa o heɓɓiti noon o wi an kam ɗeɗo dillooje ko ngoni o wi ɗe dille de ko caggal ma mbeewa ariɗo namdimi kaɗo paaka